Dengarande. Sabi lang put iti ko tani mal. Fop. Ça fait l'homme déshabillé complet, roule. Non, kon. On a dit, on fait là. Tu peux dire. Yo tiga. Imido. Afete woni. On attendait vous. Donc ti, wadi. Fada. Nanguma. Kon fa la. Dinu. Itu. Afete woni. Afete woni. Abo sa dampa maba. No abu kala sa dampa. Afete. Adam Tramoni. Adam Tramoni. Vai fende. Da vai fende. Andi kungongo, vrai bom on ton da. Accanela mi wowla. Awo non. Ko Yono. Itandarande. accana bimbo. Min fusta wonna, min budi am, je m'en fous d'explication dans la budi am. Danda, andarande. Dagi do ni. Ta kilo ni combien de temps depuis al din fili budi. Da way suura da sikude. Asik abi. On be jubel subi ko fetu bene. Non, mais c'est que les gars m'ont fait. Ani bi wan ko wuda yo ko tuba budi. Je vais te dire ça là. Est-ce qu'il a fait? Pot. Putain n'importe. Il chori jomo dampa tambe son. Ça dar la ko bin na bante joni yesongo. Putain n'importe de pot de Ma ko be so ni. Voilà. Yon tu ambudi meya. Tetu mbudi makoni jon to meya. Yombo. Sida fala. Ala ka winda ni sai fondi musique makko ni de fop je m'en fous. Adimbu diani. Haga min ko mudi woni walla be amudi ko jonto na metta sai fanga so pida ngel. Fena ko mo yidi. Kankadi men. Kombo woyi. Sa jabi ke dong. Kombo nda fu. Ombo fala. Pompi. Pompu goy. Voilà. Pompu. Ya ko Oni yeti telefoni makodi. Oh be jori mi sifo, jori mi sifo. Ay telefon ko. Oda film. Oh my. Jori mi sifo. Min. Andi ko mi wadira ni dum. Chabo borlang anda ko bola winda borlang. Min ni andi ko mi wadira ni dum. Wawlu goy. Ko on wada. Ko linda ko programme ko non fi cousin ma. Ko fi do mi wadira dum don mi yetti non programme mi ari mi halfini do so jando. Min yo walla mo sera programme mi yeba mo fi dum don bonu lancito parara. Ko fi do mi wadira dum don mburi e baaki. Ko mi bonni programme mi duman ni fo ari ko fi duman tinna gol. Min du na problème no. Yaranzi promo ka be arrange programme. Ka wadum. Anne. So, tawar mo metal mudi an dabbo ta metal mudi an si wara bo fial. Ko non yettulado. Abbo, fus téléphone ko fopro ka suudu. O ya wat téléphone makko din. So, metta programme je lutti ko na mo to taw ko dia. O programme go ka kuna me wona kadi. Accanera fi Allah wodi annabijo. Abbo taw zo Accanera fi Allah wodi annabijo. Abbi taw zo onu cool. Accanera fi Allah wodi annabijo. Zo ni yakwa. Mais anne, mara mantra fodde wone. C'est fotine. Sak di la yon wara mo bidda. Awa ye atolang. Da ngati ma fi ko Pompi. Ina feti buruma antaw. Bini re dan no hoy. Pompu goy pompi. Ne. Simi pompi do mo yata. Pompu goy. Pompi. Morado. Fuita tu. Akẹ́kọ̀ọ́ mẹ́rẹ̀ sùnmọ́ kò yí pẹ̀lú níwọ̀n mi bàbá yìí mọ́. Mi anda ko no mi der. Ki hondu mi do ki hore am ko mi anda itiri. Sabu hande ko mile na dumawo ko sakki jorta. Nena gota on ye. Ko mile na itiri. Wala roja pe amo dire. Hande ko mile na di goddo e mo ko ni so sakki to. Mido feli ore anko hawri goy ay ko bi do aduno gorko ni no fala ma jombul Ata kel bi ta hande. ko kanko aduno Annene joya. fi kala mi wadi to ngere mi wadi to pidi mi duwana ka mo ko bare ko ami di tare suara pidi gono kono ko na di mi o fuddori ba ma o yirti o adde goddo ni ko America jaka ko ban ono mo bi mi e jawle
miɗo ñawni hande mi anda ittiri komi ñawni eppi mi lutti kaso wata wullu mi lutti kaso enene mi lutti kaso mi ala ko mi yaa mi wowlane no ala ko mi wajakino a jamana Allah mi inu noon ko bandijo na tewɗuɗa mbuuɗi wonne wiile alo appola noon seeɗa la daɓɓude mbuuɗi ko mi yoɓitirama seeɗa seeɗa ara son jaalilan mi ɗeɓɓe woni mbuuɗi maɗi mi yoɓirama gokku ngay se a waɗo yaali plainte anene miɗo andi komi woni e wolude ko ngay hiɓe noddiralan goto goto hande mi wika suudan komi faala koya walla mi suuɗo kamaɗo ɗay goto andaɗo ɓe mi ñawli ɓe miɗo ñawli ko fanɗi fanɗi ɓelan duwa ɗo yimɓe sappo e dow on ɗum ɗon fof kadi ko susu e ñamale bone ma Allah e o ko on haadinni e mum ɓay si a heeɓi ɓiɗɗo ma a janɗimo ha yewtiɗo o suɓite miilo ni na ɗum ɗon ma a jabanalla ɓiɗɗo ɓe andi ka ɓe woni haalde ɗo mi yiɗa woni haala kono ɗum andi ala puusuɗolan fingal jogal ɓuuri yongono ɗum andi ko gerko min tun geri bama nawno raɗimo nawno minen faalaga tampuɗo walla mi heɓa komi yeeya ɗiɗo mi yoɓita goɗɗo e joguita yeeyan téléphone on de o yeetagi téléphone nangu téléphone mayi min o yeetamaɗen fof mi yeey nangu téléphone ji ma o yeeta nawno min noon ko marɗo mbuuɗi ɓurani on tampuɗo wiya bandanan ɗimi yoɓita goɗɗo se jajani kon mi wolantama gol ko ando na probléme sa faale wona e ɗo ha ñande sa e fa Allah o komi ñaami wo ñama ɗum kono ñamade ma nden de ɗum ɗo mi ƴettantama mi ala feere yoɓitangol ma ñamade miɗo andi a faami ya wawi wongollo danga yeygol siko golle natuɗa débrouilleɗa fino yoɓitira ñamade maɗe jinni e sokayla miɗo anda ƴittiri ñamade nde miɗo ndi koko sa yeeyi noon si heɓano yoɓitira jama o ka kaga ko jottuɗa konko suudu ko ɗum nafatama ani se jagga goɗɗo no yaha ha heɓa liise o moodi a mayno accimi e ɗe galle miɗo ɗon miɗo ɓuttini ɓiɓɓe gono toon hay wuppuɗa no ɓuri wowlananalla ɓay ko ɓiɗɗo naadinmi e ɗi piiji ɗo fof na wullugol ngol gasata ko ya immo jayo dettoɗa heɓeɗa a ko yeeya heɓano ñow yoɓiti hande jano min miɗo ɗo miɗo e contima mi anda fiyoɗo kanko andi si on négociay probléme mala kanko hukkimi e goo komi hukkiɗo probléme mala yo wonu ɗo komi ñaami wo ñaama ara inna jeejam mi yami jetta jawle yimɓe ɓe mi jonna wiyemo yaade leydi porto adi a remata goɗɗo taw miɗo wullude kasera dogo so mi wawi wonde kam on ɗo ɗaɓɓannoɗa hay soko mi golla ya wawi wonugol ɗo probléme ala a faami allah ton tewtuɓe o mi tewtako kaɓe woni haalde ɗo allah ukkuɗo lanni nde ilan andi hay sa wowlana Allah kaɓe woni haalde ɗo ko ilan andi ɓaytuma fo ronkata ilan andi naat fotoɗa na naat fotoɗa nene ko yimɓe ɗuɗi wonmi ɗum nomo woɓɓe yiyamiɗa muy ambo komi ane safi ko ɗum waɗi yeyi kuma ambiɗo jibi yeyi toon 4 fois ni ɓeɗa tuɓelama taw ñene goto angom mi sella kono mamusa reedu an ɗum doginina mi anda ko ni ñaami ko ɗum nayi tumako ma dow taw ko dogoredi tumako ma dow taw ko kanene goto anni ko ɗon mi ari onto jooma tune nder suudu moƴƴa ɗani on kadi sellayimo ga men fof min nawni ɗi min dogi min ari ɗo fi yoɗo walli to min ɓayoro eyo o ya secrétaire on sere on mi jaara sella marsude ko mami adi iɗani programme men o ko fii ko sere mbuuɗi yimɓe ɓe ga yettiɗe a jooɗike a fanki ɓe landa allah fi mbuu miɗo andi awa miɗo andi kono a aduna